nde wiyeteeɗo haqiiqa. To Allah ƴama ɓe e toy ko nde wanno ɗon, darngal darake toy Allah en moon, kañum en mbo toy ɗum. Ɓe ɓaawo jisde wala ko ɓe mbiyata, ɓe mbiya wallahi jawmu amin, minon kam min kawtanaynoma haa ɗoo duniya. Ɗooni ɓi aadama, wallahi ma kunna mushrikin, min lattaaki no hawtanooɓe Allah sam, ko min njooɗi an tan min ndewata. Jawmiraawo ceen ɗo wii, unduru kayfa kadabu ala anfusihim, laarno e pewri de ko'e maɓɓe hannde kam. Ɓe ndewanno labbi, ɓe kaɓananno ɗi, ɓe mbar yimɓe, mbarani yimɓe ngam labbi man. Hannde ɓe ngarti fewnugo ko'e maɓɓe, ɓe mbiya ɓe ndewaawi labbi man haa ɗoo duniya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, wiirno accina ɓe ɗum ko ɓe laati ɓe kastuno fewe dow Allah cen ɗo haa ɗoo duniya. Wa minhum man yastamiu ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinatan an yafqahu. Jawmiraawo ceni ɗo wii, wa minhum, woni ibgo e maɓɓe, man yastamiu ilayka, ɓen heɗotoɓe her ma, her mushriki en man ɓe waran ɓe heɗo ko annabijo jangata Qur'an ɗon. E Allah cen ɗo wii, wa ja'alna, min gaɗi ala qulubihim, dow ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, takkoɗaan, yafqahu, huno e paamande, nde ɓe kooci sababuji ɗi Allah takkirta ɓernde. Non man Allah cen ɗo waɗi ɓe, Allah waɗi haa dow ɗe ɓerɗe maɓɓe aqtiya, maana takkooɗe maɓɓooɗe, li Allah yafqahu lqur'an, ngam tee paama qur'anu man. Wa fi adanihim waqra, Allah waɗi haa dow noppi han her noppi maɓɓe bo teddeenga, maana fahaaku, ɓe nanata qur'an man nanɗe ɗe jabki. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, to ni ɓe ngi'i aayaare kala nde ɓe ngi'i fuu ɓe ruɗɗinta aayaare maajum. Jawmiraawo ceniiɗo wii, hatta ida ja'uuka yujadilunak, haa to ɓe ngaranima ɓeɗen jokkira e ma, yaqulu alladhina kafaru, ɓen hufriɓe ɓe mbiya, in haada illa asatirul awwalin, ɗum Muhammadu wiyata ɗum, ɗum wona sey ɗum taali ɓoyma en noon, geccaaji ustorat, maana kuuje ɗe ngala asli. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an, ɓe kaɗa yimɓe her maare qur'anire man nde, ɓe kaɗa ɗum nuɗɗingo, ɓe goɗɗo nde kamɓe bo ɓe calo nuɗɗingo, ɓe torra ɓe torro. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, walaamo ɓe kalkata ɓe kuugal maɓɓe ngal koynaako e maɓɓe. Wama yashurun, amma e paamaayi, ɓe maataayi wattam kalluɗum man dow maɓɓe. walaw tara id wuqifu ala nnar, ya annanowo, wondo ni aɗum no yi'a, id wuqifu ala nnar, ɓe ɗo ɓe darngal darake hannde kam ɓe kooƴaama ɓe ndarnaama dow yiite, nda ɗo hannde ɗum yiite ɓe naseta. Fa qaalu ya laytana nuraddu, ɓe mbiya wakkatire man nde, taweeno min lornete, ɗum tamanni ɓe ngeloto, niino ni min keɓan lorneego haa dow duuniya, wala no kaddi min pewnata jonta kam, wa bi ayati rabbina, be ayayi jawmiraawo amin, wa nakuuna min al mu'minin, emin laato nder mumini en. Ɗo ɓe ngeloto, ɓe ngaddaama dow dam pomoole yiite haa ɓe naade ndeer maage. Wakkati man nde ɗo Allah cen ɗo wii, wondo to walaw tara, jawabu law man kam na waray, to nden hulnaago hunde man nde, nde ɓuri ko tindine. Allah cen ɗo wii, wondo ni a yi'anno wakkati ɓe ndarnete dow pomoole yiite, kamɓe bo ko ɓe mbiyata wakkati man, niino ni min keɓan lorneego min njaare duuniya, min ngeeɗa ngeendam, min pewnata aayaaji jawmu amin, emin ngona bo ndeer mumini en. Wakkati re man nde ta a yi'annoɓe kam, la ra'ayta amran fadi'an mukhifan, a yi'anno huunde hulniinde, huunde waato mawnde, hulɓiniinde, a yi'anno ñannde maaju, a yi'an wakkati maaju. bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, balaccu bada lahum wangani ɓe ma kanu yukhfuna min qabl, ko ɓe laati ɓe cuuɗanno diga ko aarti. walaw ruddu la aadu lima nuhu an, Allah cen ɗoy, wondo ɓe lornaama haa duuniya, ɓe mbaggatta ko ɓe nuɗɗinta, la aadu lima nuhu an, ɓe lortanto ko ɓe kaɗaano her muɗum. wa innahum la kadibun, ɓe fewoɓe, naa ɓe yahanɓe duuniya man to ɗum heɓotono waɗaago bo haa ɓe ngarta e mumini en. Allah wiila ɗum waɗata. wa qaalu in hiya illa hayatina dunya wama nahnu mabuuthin, ɓe mbiya wala ko ɗume goɗɗum. wa qaalu in hiya, ay wala ko fi woni illa ɗum ngeendam amin duuniya ɗo tan, dañe mawna te'a waɗa saaniiji mum, azal mum waɗa maaya suy, wala goɗɗum. wa ma nahnu mabuuthin, min ngona min ummitinteeɓe, ɓi aadama maayina Allah ummitina waɗa ngeendam goɗɗam, la ɗum ka wala, ni ɓe mbiyata. Allah cen ɗoy, walaw tara id wuqifu ala rabbihim, wonde aɗum no yiya ni nde ɓe darnete dow jawmiɓe. qaala, Allah cen ɗo wiya ɓe, alaysa hada bilhaq, ɗum ɗo ɗum wona gongana,
darangal wadayna ko annabo en bi'anno on go dum wona gonga jonta dum waday galu bala wa rabbina bi'a gonga jawmu amin min kunu rakema dum gonga dum wadi gala allah wiabe fadhuqu kadimatte al adhaba yangada bima kuntum takfurun ngam ko latiron don no pe on do kufru hado duniya ni go darangal waday ko annabo en bi'anno on manna dum gonga be bi'a gonga allah min kunu rakema dum gonga allah mette yangada yite man kadi قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حقيقه رسبك بين فونوبه كورال الله الله او هورتي دارغال او هيتو دوم دو فونوبه دوم رسبك الله شندوي حتى اذا جاءتهم الساعه حالته ساعه دارغال وراني به باكتن جوجوره قالوا ان يا حسرتنا شورس بار امين الا ما فرضنا فيها دوكو من غيبينو هانغيدام دنيا تو كوده كالوده مبتما بودي غالا وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم ha darangal man gal be don doondi kuje ma edo babbe mabbe imma be don doondi teddenga dunubaji man yangadam imma kuje man ngade ta jismu dum yowe do mabbe non majum bo wi ama ala sa ama yazirun ala nane pame sa ama yazirun halli ko be zumbata halli ko be wizruji dibe doondi ha do duniya do be ngadino dunubaji yo dunubaji man di hande kam be don doondi di alle cendo wi halli ko be zumbi halli bokku be ndondi ha lahira mabbe wama alhayatu ad-dunya illa lahu wa la'ib bawo alle cendo wanginen en ayaje mako kollan de wodende mako e bawde mako o holli en bo aqidaji bonni ko juldo ri wadi ha mum dayna sam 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 banno hefer be ngoni man do kam nane ma alhamdulillah juldo kam be ngonata ha mudum mana o tabita do ko alle cendo we jippini latti dum gonga to yownago bibbe adama bawo don alle cendo hujjitini ayaje mum hollugo en ko wete haqiqa dunya dum dume ma woni kayru estandu bi adama wamal hayatud dunya illa lahu wa la'ib ngendam dunya dam da wona sey dum fijirde be hillo ko hillata bi adama te lahu ko do suglortani ha wakadi chalo wala darul akhirah ngendam alahira khairun kanjam latti buran dam lil ladina yattaqun herben hulan be alle cenido afala taqilun yili ka on kakilta pamon ko buri chubonna duniya be lahira dum on kakilta pamon ko latti burdum chubon mana lahira burata gadna alamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun haqiqa min andiya muhammadu don sune dum ko be latti e biata na annabojo alla ne layma apewo agumejo ciro gimowo dum min andi dum do sunne ya muhammadu e amma fa innahum la yukadhibunak kambe be pewnai ma an walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun amma tonyobe heferbe be dum ayaji alle cendo e bulata walagat kudhiba rusulun min qabli haqiqa fewnano man laabe yesoma fa sabaru be munyi ala ma kudhibu do dum ko e pewna wa uudhu be torrabo hatta ataahum nasruna ha ballal amin warani be der munyal mabbe ولا مبدل لكلمات الله ولا بتتو كلمات الله شنيدو ولا قد جاءك من نبأ المرسلين حقيقة ورن ما إبقوا كباروجي أنبو النلاء بسالينو بي أنبو يكتب ميبان بي ميري ها الله ودن بل المور وإن كان كبر عليك يراضهم يو دو الله واسمو ستين قو واسوية من أبيمو توني موني دو مالا دو إلاكي مأبي كبين بيئتي بي دو إلاتي دمتو موني دو مالا jen kam fa'ini sata tawawi an tabtaghi nafagan tifa ngaska dillan ka haliston fil ard hander lesdi aw sulama labo tifa bargal fis samae mbaqortuda ha asama fataatihum bi aya ngaddana bi ayare ni gam habe nudina jen kam tawawi non ngada kadi manama na du wigo mo sey munyaman sey munya bi adama kam na tuhunde wi ama ha allah wa yamatande kam na haadi masalan goddo do oido heba allah am hokkam to Allah kimo yetta Allah to hebay bo toro Allah on nangam o walawi go torimi Allah sari jami hawa ne okiyam donna o toro Allah o toro Allah o toro Allah ne nebi ne wati Allah go tori goddo fero hebi Allah man non fere mum toro to torete do man kanko fere mako jabo to do kanko fere mako dokko kanko fere mako nden kam torago man kam Allah man on torete e ballo annabo en budum Allah man on ngam man o mo munya ban salno e muyri efta torraman ha ballal jomira warane eto ayayi bo den kam ja asama non gaddana be ayare man wattona
walla bo nasta lesdi keɓa ayare nde ɓe giɗi gaddanaɓe ɗum na ɗum gaɗojum to ɗum fu nder wassago annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Walaw shaa allahu la jama'ahum ala lhuda, wondo allah muyinoya muhammadu o moftannoɓe ɗo kanda e patɓe gonaɓe handitiɓe, ammana ɓe dolgoɓe kadi allah bo muyay dolan goɗɗo ha ɗo kanda. Kanda kam bana laabi duniya ni noon jawmirawo waɗi hunde fuu ɓe laawol mum. ɓi adamajo yiɗi yaago garowa ma nda laawol garowa ɗo waali, laamugol tal tasa garowa ɗon, motaji garowa ɗon, goɗɗo bo ɓe hakkilo um. Ginnaɗo kam hopta tasa garowa ha woni, hopta motaji garowa bo, amma marɗo hakkilo um kam andi tasa kusiri bo ɗon. Goɗɗo andi laɓɗum tal waɗe na hunnaji dayin ha dow duniya ɗo, laabi yiite man ɗon kolla laɓɗum tal noon, nda ngol ɗo yiite cirgol yahata, ngol ɗo tikkere allah cirgol yahrata, ngol ɗo nder yangade allah ngol yahrata. Allah wangini laɓɗum tal, annabo en mako jottinni ɓi adama hokki ɗum bo hakkilo. E ngol bo ɗum laawol hinnaye allah, laawol aljanna, laawol yerdu e allah. Ngol bo jawmirawo laɓɓini ngol noon, annabo en laɓɓini tal, goɗɗo hokkama bo hakkilo. alam naj'allahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadaynahu najdain, allah waɗani ɓi adama laabi man ɗi, yo kanko mari subgo. ngarɗen julirde hanen qur'anu ɗo na wala dolɗo en, laawol man nde gurtiɗen saare mon saare men ɗo, gorgol bo wawanno yaago hattikkere allah, amma goɗɗo salingol kañum kam hoyingol juulirde nanoygo deftere allah ceniɗo. amma diga saare mako gorgol bo ɗon yaran mo ha hortaɓe tikkere allah, amma o hoƴaygol. to kanda kam ni allah cenɗo waɗi, allah hoƴay dolgo ɓiɓɓe adama ɗo dow kanda. allah kam ɓisan laabi kanda ngol ɗo ni, ngol ɗo ni goɗɗo on hoƴangol muɗum. to gam man ɓe garino dow duniya ɗo, ayaji man ɗe dokkama yimɓe fu kalkal, asama nga yimɓe fu, lesdi yimɓe fu, ɗo weta hira yimɓe fu, ɗo kam ayatul kawniya. ayat jangeteɗe bo qur'an man jippani ɓiɓɓe adama en pat nani nde bo, jaɓɗo jaɓi mo jaɓay bo allah cenɗo acca ɗum dow no woni, o yetto ha nokkure man o tawayan gada mako. gam man allah cenɗo walaw shaa allahu la jama'ahum alal huda, to allah cenɗo yidno o moɓanɓe pat dow kanda ɓe doole, amma allah waɗata noon. fala takunanna min aljahilin, tawon nder ɓen dulluɓe sifaji ɗiɗo ya muhammadu fu ɗum sembiɗen goni annabijo wasso o annabijo on wassa wassorama bo o muña, gam ko o yidata man hunde sanɗe masine. to ɓi adama waɗi tasawwur o numi ɗum kanko hawranno ɗum kam na ɗum hunde famarde. allah on nela ɓi adama e mbiyamo kay an kam allah ne layma a pewanowo allah na hunde an mawde jaamu, ɗum gume ko gadduɗa, ɗum sihri gadduɗa, ɗum ɗo ɗum mawɗum ha hakkilo ɓi adama. allah ɗon wasso annabijo o muña dow majum. to kadi allah tabitin imanu ha nder ɓerɗe meɗen, ɗum ayaji ɗe jolnugo iman nder ɓerde ɓi adama. o wala seko e luttata ha gal lawol lahira, woode nde allah ngendam lahira dargal seko wonata nokku seko man ɗo ta wona ha ɓerde ɓi adamajo. ɓe ayaji janguɗen man ɗeni en paami banno allah cenɗo wiman, allah cenɗo tabitinɗe ha nder ɓerɗe meɗen ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات
من يشاء الله يدلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة وغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة فقد يدابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء
فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد دللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. الله سبحانه وتعالى سفنك إنها آيات شالد ويلاغ هيفر بقرآن يدويلاغ مطبو نؤنق النبي صلى الله عليه وسلم alla inniha ayaji deedo de hande jangeten deedo qur'anire deedo dum annora dum nyawndigu dum kanda alla handorto be maka mu'minin amma heferbe kam to qur'anu man jippinama nannama be de kambe kam manzila maybe be goni yownago maydo wolwan gomo fel gomo hud gomo dum enafata o maydo non hefer e man be ngai amwatun ghayru ahya walakin la yash'urun be maybe nabe yebbe amma be famayi be godi mautun ma'nawi mayde ma'nawi kere be don mayi hadiga kam be ngala to Allah chen do wi inna ma yastajibu alladhina yasma'un aya jimbal no en kenyaman de munyitin go annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah chen do wi mu o munya dum o wi'ete dum o wadete torraji man di na ha ma ko di puddi annabo en fu non gadano kanko bo o munya banbe muyri hatta jomirawo felimo wito ni o yawkidnake kam o wada dabare jarango mo ha dow o jokko yo ayaji o wadda to Allah solni annabijo man be munyal ngam chaddum masin o yidata den o hollimo be njaboto noddandu mako man qur'anire man de jippake bibbe adama en naninde amma be njaboto ngayla ngendam mum ngayla yakeji mudum ngarta ban qur'an man wi Allah wi en njaboto e man إنما يستجيب الذين يسمعون يتاغو ما جابتو بنوداندو الله هر قرآن نرنددو توكو النبي عليه السلام كم بوني الذين يسمعون بين ننان بين ننان دي فهمي فهمو كي جابا بي آدم وران انان حالا حق بير ماكو تو اناني من او جابتا تو نان دي من ولا نفودها ماكو او بواران او دندودو او يدي او نانا او همفتو او هو بيدو واردن بين ني انيا بين ننان nante man de to be fami hakika be kuwan ben man jaboto ben naftorto be qur'an wal mauta yab'athuhumullah e maybe bo alla ummitna dum yende dargal hefer e man nandinama be maybe e maybe bo du wala gonon ha dargal alla ummitna dum ni kam hefer e man be maybe diga duniya do diga be mayay man ha jihanan go qur'an jiha hurugo ayaji alla kam be to be mayno e man fotan kal seyene dangal alla ummitnabe ya rabbi ha nokku be nuddinay qur'an man jarete
ثم إليه يرجعون هوتي فاغو إماكو بيشئتي تيب اللورني يوم القيامة تهيفر بكم نجينا إمان فبتان دم ببمايب بقرآن من ولاكو بنا نهاماري بدون دنيا دو أما بمايب والي هادر نغل وداء الله أمتنا بي هوتا إبن بنا إناي قرآن من بجاها ينغداء الله چنيدو وقالوا هيفر إمان بي لولا نزل عليه آية من ربي هادي جيبيني آية ردو ماكو ديجا جومي كتو أنبوجو باو آية جلاب دنگراني بي كتبتين تبي فقط أنبوجو من لادو الله فيوري ولا سكو ولا هركو ودي باو من بنجدا بوجبغو بي آدمانو غونغ اللابري باتو يدا سيو ودى غطم بو ويها او درترو تبين بي أن أنبوجو نا أنبو إناني إنكم إنتننا نو أو دو مرينو بناك وصالحو sawru annabi musa wartirando bandum boodi annabi isa nda ko nenten yakeji alla wadno mujizaji ha mako hadi alla wadde irin maji man do hokka annabi jo muhammadu man do ha paamen alla onnelimo allawi annabi jo jabo wiya ulwi inna allaha qadirun ala an yunzila aya biabe alla wawan jippingo ayaare irin de do de hokkuno annabo en man walakin aktharuhum la ya'lamun amma dum mabbe anda ko wadi jomirawo jippinta ayaje jipporto de bawo ta haddi ngam kanje kam to de ngadi ngiendam be jabaay wonata bawo maaje din ayaje man de do de be jamata din Allah bo jippina to Allah ni nelma walleni to Allah nelma ni latole to dum wari imma be nuddini imma bo be nattinama wakkati man den e amma jarribaka marare wore heferbe neldama annabojo be deftere hujjaji bi alla neldi man kam ke aybe be jami ayare wonde wadi den be nuddini ayare man jarribaka do duniya illa qauma yunus himbe yunus ben de be ndari ko be ndari nuddini kambe kam alla cendo wi alla cendo wurni be ha jisde amma kala nilannano be annabojo be dabbitiri annabojo man ayare kam fu ayare man to de wari kam be nuddinta ngam nasoyinde ko yi e hadi men nuddingo nasoyinde hujja hadno be nuddingo na wangai gonga hadi be nuddingo dum kam fu dum labdum dun daraku be sandal nago yid gocce be jaloro annabojo man do fewre to ayaji man to de jamama de ngaran be jabataade Allah andi dum non do way haye ferbe ngam ayare warande man de burata artnonen diga aya man jipaki to be nuddinay bo dum mabbe hadan ba'adin ko en kalkira samudan ko en kalkira nun majum fi Allah wadi to den walakin aktharuhum la ya'lamun amma dum mabbe anda ko wadi Allah jippinta ayaje man do annabi jo sallallahu alaihi wasallam to do kam hikma gota ko wadi Allah hokkata annabi jo irin dum be yaman non tan e hikma gota bo don annabo en man be zamanu heejanaandu be nelana yimbe wurdube mabbe be tan latti ummatoje mabbe be ngurda be mudum be maya ummatoje man bo maya annabo jo goddo nele o jowno yimbe do diina nden ayaje man nafan yimbe annabi salihu be ngii na gawa to nga wurtake be ngii dum giido nga be biyum be tanum andube hagiga hala man chorok be inan moto dum nafanno amma bawo dum warti dum tarih be mbiya be na gawa ngurtino nga der hayre be mbiya dum wadaino min jabata ngam man Allah hokkai annabi ju sallallahu alaihi wasallama mu'jizaji waqtiyatan bal Allah hokkimu al-mu'jizal khalida mu'jizan dumika kanka man wete qur'an Qur'an rende Allah hokkimo do mujiza burdu ka mawnugo fu ha mare woni deftere nde hidata deftere yaad alkitab musayirun linnas deftere yaad nde be ummatoje kala zamanu hande dubi ujinere be temedde nay ha nasti joyi amma kala ummatore patto huri Qur'an be tawa Qur'an man ban zaman mabbe nde jippina nde yaadan be ngenda mabbe sharia mabbe wodan sharia mare wodanan be dum mujiza ka Allah hokki annabi jo alayhi salatu wassalam zaman Qur'an man jippoto do ande marden de kam fuude galano ande de wiyete astronomi de dow de galano ande de der ndiyam non den man de galano ande latti de lesbi de galano ande tagaleji non non dum walano ande non lisafiji walano amma Qur'an man di jippina do annabi jo umman binnejo do ha junta burdube wiigo kibi ande ha duniya be fukara be der Qur'an be fukarabe ha ande Qur'an wa ila yawm al-qiyamah junta ulama al-ijaz al-ilmi fi al-Qur'an wa sunnah ban Abdul Majid Ajir Zandani ko nandi be mabbe be don gurtina bibbe adama der Qur'an
ande de bibbe adama en meda yigo bana mum walla bu andal gal bi adama nyaajirta hande wodno o yotti o wi'amo la julbe kam andidum diga dubbe winere be temede nayi annabijo jippinaado do mudum deftere man e o hollibe to mu'jiza dina men do ka Allah hokki annabijo kam dum qur'anu man kan qur'anu re man den dum masin wari hamaju goddo der tefobe ande luggude hawakere ulumul ajinna ande ngama konde redu bingel dum diga mani man nastata no fudirta no warata ha jomirawo taga dum timmina o video hefti biddo ni to dada mum be baba mudum kauti wakkati hayla al adade bodon hojirama bingel wadi bingel man ngakkan ngel wonata cik bingel to hakkilo magel to terde magel yakeji magel timmiditta wodnu ksan watta yo o hebri dum be biata prix nobel wato goddo wangini hunde do duniya do hebi wato saman mawdo masin be kauta be bangina darja mako o do jangina dum julbe don ha jangirde man jami'a o hollan dum bi do juldo wi mo la dum kam na an wangini dum ha julbe kam julbe andi andal mangar ke gam bi adama o dum bi adama jondi ya wurto ha mudum hawto ya ha nokkure de Allah wadi garari makin bawo jisde bi to man latto ha nokkure man ton ndiyam man dam dum diga to dam iwi dum ko bi adama nyami ko bi adama jo yari ko bi adama yakki kanjum wondo duniya do kanjum man dum wadanta bi adama jo ndiyam maji wada ha mako o rufo ya ndiyam man ha nokku Allah siriyani ndiyam man dentu Allah muyi o taga enen man bo be lope man non من جو مراو سبحانه وتعالى تغلين أما نام مباشرة النبي آدم كان مباشرة ولا أوتو نيامي كفودي حالس دي باو من ملتين ديام ديام من وطلا كانوا كان مباشرة لوب من نون اللي ويدي كون فيكون أما إنن بي آدم من كان إنن كان لوب أما جو مراو عز وجل ودن ملتو دون غير تيدون هيد يكو دون ملتو هانو كوري ماجو وآجل مسمى عنده ثم قد اجلا هوتي الله هيتي اجل مايغو بي ادم فات نياندي تو تاغاماني نياندي مايغو ماكو بو بيندار ييسو او تاغي او تيمينا دو نين ماجوم الله اندي اجل ماكو نين تو ودا ما هارنغا بو الله وي ملائكه جو عمر ملائكه جو ويندكو جيناي بكد برزقه واجله وعمله وشقي او سعيد او ويندا رزقو ماكو او ويندا اجل ماكو ندو مايتا او غابنا او غابترو o winda bo deedi kala ko hebata do duniya do be ko hebata mo fu to den Allah cen do wi kanko tagari on ibgo e lope tuma qada ajalan hoto o hitani on ajal maygo modon to ajal man wadi yaawi nebi pat kanju wete maygo bi adama wajalum musamman inda ajal gongal bo innangal herma kanko Allah on wala andudo gal dum ajal ummitin go bibbe adama darna be yawmul qiyama gam kita hakkunde mabbe tuma antum tamtarun bawo dum do fu tabiti wangani on hoti onon bawo don cekon Allah don na wala Allah tagatana to bi adama en mayi ummititona sekoji di boddi garadi torjo di keba nokko hande bernde bi adama bawo boko Allah wangini huwallazi khalaqakum min tin kanko tagi on diga lofre diga on galano e to isse ko mari nokkure ha bernde bi adama wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard Allah o subhanahu wa ta'ala kanko woni Allah ha samanji di be ko woni ha maji dum fu wala goddo wala deweteedo goddo se kanko fere mako ba halis di do bo wala nokku hunde wonde wawata wi gonde Allah se Allah man fere mum e ha asama bo nun jawmirawi wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard kanko woni Allah deweteedo ha asamanji to e kanko woni Allah bo halis di jabudo kanko ni Allah ma rewamo mo jabay bo wala goddu wanganta wemo Allah kanyum bo tagi asamanji ha hunde man de rewe ya lamu sirrakum wa jaharakum odo andi chuudi dum modon wa jaharakum be bangudum mon kongudi mon bangudi e chuudi di kude mon bangude e chuudi de pajjomirawo cendo andi wa ya lam ma taksibun o andi ko paggoto don ha ngendam mon duniya paggudum mon ko lati fu Allah andi ko moy ko faggiti
dum kude modon dum ande do ko faggidon haado duniya mon fajjawmira wodi andagal maaji wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin alla chen do sifi heferbe be bo dun dara ku mabbe o wi kambe be do warantabe ayare wama taatihim min aya warantabe ayare ni diga alla chenido min ayati rabbihim ibgo ayaye jawmirawo mabbe ayaje dedo garande diga alla gam kolla hujjaji wodende alla di ayaje man dedo ayare warantabe ibgo ayaje alla chenido illa kanu anha muridin koyna be laato muridin anha be doyli be accini ayare man mana nande labayi be doylo kam man bin be chalum din go ayare man jawmirawo chenido wi faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum haqiqa be pewni gonga de kawarani be fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastazi'un sese waranan be kubaruji ko be lati be nyang be ngancanno ha do duniya do ko be ngancanno do haqiqa man waranan be nyande malakul mauti jippi do bi adama inde ko sekanno passe ko timmi warti yaqin to onadi nama yanande buri burti o lattake yaqinan ko annabu en bi anno fu o yi'i den warani mo kadi anba'u ma kanu bihi yastazi'un kubaruji ko be lati be ngancanno ha do duniya do dum paddu wongana be ngi'a dum be gidde gite mabbe alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard yelika be ngi'a ina noyi ko min kalki galluje duudi ko min kalki yeso ma e min qarnin gide qarno dum yidere dum dubi temerre wete yidere kala de dubi temerre ciki fu dum qarno fulfulde we dum yidere den dum hutinira ha yimbe wuranbe ha nokkure man mana zarfun urida bihi almadhruf dum zarfu wete dubi temerre qarnu amma madhruf yimbe wonbe der don man be do kambe man bo jutta kam qarnu wi an yidere to mana duudi ko min kalki gide yimbe wadube zaman makkannahum fil ard be min kebini dum en ha lesdi balli ma pare sembe jawle laamu kebindake ha do lesdi ma lam numakkil lakum dum ko min kebinday onon hefer e makka wa arsalna samaa alayhim midrara der mojjere min gadani be bo min jofti do mabbe asama midraran tiritowa towa top to yele bo barkanteje kewde wa ja'alna lanhara tajri min tahtihim e min gadi chofi don doggal es mabbe doggugo les ma e man jarne mabbe gese mabbe ledde mabbe chofi don dogga be don beltini be don nemini be don der ndungu der ngalbere Allah cen do wi dum do o wadani be kambe gide kalkaade man de do Allah hebindi be haado lesdi ko hebindaay be do nden yoftani be asama toba topto barkaaji mudum chofi don peeci don doggales gureji mabbe Allah cen do wi de be joofi lawol Allah be kufrani Allah ceni do fa halaknahum bidhunubihim wa anshana min ba'dihim qadan akharin fa halaknahum min kalkiribe bidhunubihim be dhunubaji mabbe kefera ku mabbe wa anshana min yunti min tagi min ba'dihim ba'u mabbe qarnan akharin yidere wonde yimbe wobbe kanyum en bobe zamanuji mudum min tagi dum ba'u be man taga mabbe luti Allah cenido to hebi ndare bibbe adama kam wala ko yi Allah cenido min jottake ni min gadi ni min tappi ni min curdini ni Allah bo hamum bana wodi ko yimbe gadi Allah kam ba yimbe puddai wadgo ko dum e hamudu nyande muyo mako wadan ka wadanon wala ko Allah faltete ha ko bibbe adama en bo jotti do duniya kanyum en bo gadi Allah cen do wi be do man da hebi ndare marno bako yimbe be do be ummatore de ngala amma dum fu majum Allah cen don halkibe de be luti be gadi dunubaji be gadi keferako walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin Allah cheni do wi wonde min jippini do maada deftere windande ha dereji ya muhammadu min jippini do maada deftere walau nazzalna alayka kitaban min wondo min jippini do maada deftere deftere man de bo na wahayunun wara do ma windande ha derewol lama dereji bindadi ban ko be dabbi hefer e man ben biino dum annabijo sallallahu alayhi wa sallam duniya min jabane anilaado kam si deftere mande de jippo de min dongi ande de windande non e malaike nayo bo ngarda be mare be mada
ɓe mbiya min da kamɓe ɓe malaika en ɓe gari wiigo min Allah onnelma a gongajo hannelel maɗa. Si to ni waɗi hidde komin jaɓani Allah cenɗo wi mere ko ɗum waɗi ɓe nuɗɗinta, ngam man Allah cenɗo o wi wato wondo min jippini dow maɗa deftere windande be dow ɗerewol ɓe mbumbudi ɓe memi bindimare dow ɗerewol ɓe juuɗe maɓɓe. Wala masuhu bi aidihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Heferɓe mbi'anno heesi wala ko jippina ɗum siri banguɗo tan o waddani hande bo, wala ɗerewol wala deftere wala ko jippi gite men ɗen o hiili, amma na ɗum hunde iwne diga Allah caniɗo. Nden na kadi wargo majum nafataɓe Allah cinɗo wi wa qalu lawla unzila alayhi malak. To hujjaji laaɓi banɗi Qur'an man waddi ɗi wala moɗi jangete dow muɗum o jaɓay ɗi, ɓawo man dundara ko hoƴam. Amma hujjaji man ɗiɗi jange o wiya kay ɗi ke'aymo ha Allah ɗon, hujjaji man ɗiɗi ke'ay gasnango mo annabijo nelaɗo wala tagaɗo man. Amma to hujjaji man ɗi jangama ko o wawata o waɗa kam o salo inadan wa takabburan, o waɗa dundaraku noon o wiya kanko o jaɓay. To o wi o jaɓay bo na o daratako o jaɓay noon, se o tefa goɗɗum o wadda ban ijaz ngam ha ɗum salora annabojo majum. To nder man ɗo hujjaji kam laaɓani ɓe Allah ɗon kanko deweteɗo feere maako. Ngendam bo ɗon ɓawo ngendam duniya ɗo yimɓe moɓoyo ton ɗum woni ngendam alahira, e annabojo o bo Allah onnilimo shakku wala ha majum. Yo nde ɗum laaɓi ɓe gaddan goɗɗum lapsu ha ɓe jilla. To kadi ɓe mbi annabijo gotol ngol jalɗen ɗo Allah wadda deftere mum be malaika en nayo ngara ceeɗu a nelaɗo, Allah fisti ɗum o wi ɗum nafata ya Muhammadu. Wadgo non man wala ko nafata, ngam to min jippinno non man ɗo ɓe mbi'an kamɓe hefer e man wala ko jippi wala ko winda, ɗum siri o siri gite meɗen noon. E ko ɗum nafi nden? Wala ko ɗum nafata. E ɓawo man ɓe mbi annabijo alayhi salam haɗi jippine dow maako defte malaikajo wa qalu lawla unzila alayhi malak, haɗi jippine dow maako ni malaika en ɗo jippo dow maako ɓe giya ɗum. Allah cenɗo wi ɗum bo wala nafuda noon, na ɓe tef ɗum ngam ha ɓe jaɓra be majum. Ko waɗi ɗum wala nafuda? Walaw anzalna malakan laqudhiya al'amru, jawmirawo wi tomin jippinino malaikajo on man wari kam da min kiitake fiñande man, ɓawo man bo dajja kufriɗo ko heɓatako. To ni malaika en jippake kam nden kam timmi fi maɓɓe kamɓe bo timmi ban ha malaika en jippino man fuu. Summa la yundarun, hoti ɓe cabbitintake ɓawo malaikajo jippake ɓe giɗum muminijo ma muminijo man noon e monayi noon bo kañum kam ɗum muɗum timmi. E ko waɗi jippingo malaikajo man nafataɓe? Walaw jaalnahu malakan la jaalnahu rajulan, to ɗum malaikajo min jippinno bo na min gaɗa malaikajo man ɗum gorko, ɓandu ba ɓandu men sifa ba sifa men, ngam ɓe mbawa largo malaikajo man. Malaikajo makhluqun min nur, o tagraɗo ɓe annora yitere ɓi adama nde nde wawanigo annora, nde wawata, nde wawata sam. Yite sudirgueɗo malaika ɓi adamajo wawa sutagunge o yiyana o waɗa daroɗe ɓaleje o waɗa nden bon yaake feere gite mako nawa. To na ɗum tagdi gi ori malaikajo woni ɓi adamajo ɗo, banno Allah tagri malaikajo kam waɗatako. Se malaikajo man yata shakkal o latto suura hunde wonde ngam ɓi adamajo wawa largo mo ha do duniya mum ɗo kam. To ɓe ɗaɓɓi malaika en jippine, e to malaikajo man jippake Allah wi min gaɗannamo ɗum gorko ɓorniɗo bana mon ɓi adamajo bana mon ha giɗɗo mon kam ɗum ɓi adamajo giyoton. E ko ɗum nafata? Annabijo wiɓe nda gorko o ɗum malaikajo, ɓe mbiya ha na ɗum ɓi adamajo na. Nden bo yigo malaikajo man wala ko nafanno ɓe. Walaw jaalnahu malakan la jaalnahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun, e Allah wi min jillando maɓɓe ko ɓe jillatama. Jonta ɗo lapsu ɓe gaɗata ha ko'e maɓɓe ɓe gaɗana bo duafaw en maɓɓe ɗo, non majum malaikajo o to wari ɗum ɓi adamajo ɓorniɗo bana maɓɓe gonɗo bana maɓɓe jibdu man tan watta ha dow maɓɓe, wala ko ɗum fistanta ɓe. To ni ko ɓe gatta ɗum, ɗum gancugo annabijo sallallahu alayhi wa sallam, na ɗum gakke e hujjaji, na hujjaji ɗin kewayi ɗi ke'ay waɗi ɓe ɗo tefa ko ɓe mbiyata ɗo. La hujjaji kam laaɓɗi tal inadan wa kufran wa takabburan, kanjum man ɗum waɗi ɓe tefata goɗɗum bo
be biata dum yamde de ta'jiz be wato sandal nago Allah bo holli annabi joom dum fuma jumna dum hunde wadore nafabe ko dum wadi ma dum nafataabe eto dum wadi be luttata ummato annabi jonde Allah andi kayre mande wala annabo jo baw mare kayre man non tan de jogi dina man ha jonde bi adama go timma to gadno dum ummatoje man Allah halki ummatoje man non de merta de fu yimbe aadin ko be na jomiraawo nildo mabbe annabojo mabbe be chali nyande jomiraawo muy harku go halki fu non hala aadin ko en kam timmi e ummatore de Allah hitaaki non wadande foti nokkuje kam e Allah wadan motine lesdi gedde mudum lesdi dimbo dum fudu wadan hande do kokkeji ngada yimbe mayda dum wadan amma dum fu Allah wadum non kam Allah wadai hikma mudum non ummatore man kam luttanni non haara gare duniya ayaaje man mawde mawde ngada ha wurtago dajjalen ha dum timma yo ha duniya man darado ummatore man den den to den Allah waddata malaika en baawo be jami ngam to malaika en ngari baawo be jami kam jonde himbe bo timmi salibe kam lutata ha do duniya wala qadistuhzi bi rusulin min qablik ta dum sukle ya muhammadu ta dum mette dum sunne dum be biete dum dum ngancu goma fakat e bo haqiqa ngancha ma yeso ma anelabe be ngancha no ma be bi ama musa alayhi salam na wi ama arina allah jaharatan an kam malaikin be bi gaddanabe nam malaika en ben be bi gaddanabe amma nam be yakam bino musa allah on gina mo gidde gita min jaba odon masako kanko nelma dum fudum gaddum wada qadistu ziya bi rusulin min qabli haqiqa ngancha ma nelabe yeso ma fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un filiti ben ngancube man her mabbe dum ko be lati be ngancanno man nangi be moobi maawi do mabbe halki be do duniya do wondi mabbe bo hala her mabbe halkube gol siru fil ard wi be jehe halisdi ngance ndaro ye nokkuje Allah halkuno boyma en thumma nzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin baawto on ganci halisdi do ndare noy lati wattam fewno be ayaji Allah fewno be nilabe Allah noy wattam mabbe lati njehe urdun jordani do ndaron noy Allah wadi ummatore annabi lut njehe ndaron aadin ko en no Allah cen do wadi be nokkuje man don do duniya man gi en noy wattam mabbe lati qul liman ma fis samawati wal ard qul wibe liman ma fis samawati wal ard moy wo dani ko woni ha asamanji be lesdi dum jamol to jamama gol jeeda mani gol woda jawabu sey wi Allah bi adama mo tawden do duniya do pat mbi en mo liman ma fis samawati wa ma fil ardi dum moy wo dani ko woni ha asamanji be lesdi na jamol men wi mo moy mari nange moy mari lewru moy mari kode moy mari jemma moy mari nyaliuma ngarten ha lesbo biir mo mari maaje mo mari lesdi mo mari ko won der mari dum fumaajum do en accho be hokka en jawab to yidi o wi'en Allah to wala bo jeedo amma wala mo wi'ata fere wala wodi mo wi'ata wala qul liman ma fis samawati wal ard moy wodani ko woni ha asaman jibe lesdi do dum moy aaji nange man gemu ko mo yi ange non to nge weti weti nge fudi o yawa wada haajeji mako to nge do hira bo o wi'a mopte ko o moy do duniya nange mutan non wala wodi mo laamu fadda nange tamu taw wada haaje mako wala nga o maray nange man lewru bo non kode bo non jemma do non jemma wadi ko moy jutta nasti jemma waane kam buri nastugo jemma ngam o mawni o teddi o mari andere o mari laamu wala to jemma wadi ni sembe gonga nasti ha dow mako laamu gongu yoke dow mako o don der jemma seto yi hunde wonde tallake ni wailtake fayin o wi'a bulol seki o wi'a do weta o seyo ngam haajiji mako di nyaliuma kanji bodi keban di kuwa to Allah yami yamul o wi annabi jo mako do meta siratul tal'in ngam gasnugo hujja do bi adama do Allah don o dewete do bi adama o jawmum yamol mangol o wi annabi jo mako yamangol bi adama en moy wodani dum koni ha asamanji be lesdi fu Allah waddi jawab o holongini annabi jo mako jawab qul lillahi biabe Allah do wodani wala wodi goddo wala katabari nafsi rahma jomirawo ceni do mardo maral kulningal gal o windi do nafsu mako do zati mako ar rahma hinnay mana
Allah cin do wajibini do zati mum lizmini zati mudum en dago hinne dum yowna go bibbe adama en habe gartana Allah en dam gondam do duniya do ko dada en dorto biyum ande en dam gondam do duniya do kam fu en dam man dum juz'u ha en dam ji temerre Allah tagi chapande jenai e jenai kam wati ha lahira ha en doro himbe goti do jippini ha do duniya kangel woni en dam cendana dam bibbe adama en do duniya fu to Allah man o en do o en dudo o do yownoro goddo no daytori Allah fu o tosilmaino o silma to do wakino do to bo chakino bocho ngam Allah on bindudo do zati mudum o en do o en do to do ngam garen nastender hinnay jawmira subhanahu wa ta'ala Allah wa en lesinnay mudum ha duniya wel lahira la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi Allah o moban on fagu e nyalande dargal la rayba fihi seko wala hamare dargal dum dum wadanna dum wadata la Allah wala seko dargal wadan non dargal gal gal gadowal e boko wi a der magal fu wadan alladina khasiru anfusahum fahum la yu'minun benni rusbi be ko e mudum benudinta man be kambe ben Allah cin do wi alladina khasiru anfusahum mana yebi be ko e mudum yeba go hore mudum man bona suno cokkin godum wato lawol Allah shenido adaa'u anfusahum bil kufri wa a'malu musayyi'a fid dunya be ngadi kude kaldude ha dunya be ngebi nafsuji mabbe man be kuway ko yerdinta Allah shenido ngam man be ngala gede halahira gede al kodum be ngala wobre ndiyam be ngala gede halahira ngam ben bochaaki no ha ngeda mabbe dunya walahu ma sakana fil layli wan nahar wodani Allah cenido ma sakana fil layli wan nahar dum ko de ko yeni de inder jemma e nyaliuma na mobi kadi inde hunde fu walahu ma sakana fil layli wan nahari do ma na wigo wodani Allah cenido kala hunde funde Allah cenido ngam mana man ma sakana wastaqarra fil layli wan nahar dum fu dum mara dum Allah dum jeya dum Allah dume dum nastay der jemma wala dume dum nastay der nyaliuma wala walahu ma sakana fil layli wan nahar dum ko yeni ko tabiti ha der jemma fu Allah mari e ko tabiti yeni der nyaliuma fu Allah on mari dum en fu en nastube nyaliuma ngurtina den junta na der jemma kala ko wi ete fu junta don der jemma ha jemma man yotti kam fu jemma nastido kala kuje fu nden ba wigo Allah on mari kala hunde fu ngam wala hunde wurti jema be nyaliuma zarfu jema be nyaliuma do kam dum zarfu wa nga hunde fu nasti ha der mudum to Allah cen do wi wodani mo ko woni der jema be nyaliuma wa huwa as-sami'ul alim kanko wete nanowo al-alimu andudo qul wi be ya muhammadu a ghayra allahi attakhidhu waliyan yelikatana Allah jogoto mi kennidirawo mi wallitoro dum mi rewa dum fatir as-samawati wal ard Allah perudo samanji belis di o wa huwa yut'im wala yut'am kanko woni nyamnowo o nyamnatake Allah man o tanama ko jogotomi mi rewa mi wadda dum kennidirawo am qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wibe min mi umrama mi wona aran do wani do Allah ha ummatore nde cilmudo yoftani Allah fi mudum wala takunanna min al mushrikin e mi hadama bot Allah wiyam tata wonder hawtanobe Allah shanido قل اني اخاف ان ست ربي عذاب يوم عظيم ويب من امدن هلا ثم يد جومم عذاب يوم عظيم ينغدني نيلاند ماوند ويتي نيلد درغال ميد هولت ميلوتي الله ورغو بي ينغد منكا من يسرف انه يوم عظيم فقر رحمه اون مفرلتا رينا ينغد منكا نيلد درغال فقر رحمه حقيقه الله شندو حنكمو الله حنو ان صف ينغد من اتشين يا رب العالمين وذلك الفوز المبين dum do wete tinaye mawdo hisne go yanga daka wade der hinnaye Alla ngende ummugal kanyum man wete al-fawz tinaye al-mubinu bangudo wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu ya Muhammadu to Alla memrima be torra nyaw lafere billa mettam beram kala ko wete durru torra fu to dum memima ha do duniya do fala kashifa lahu illa hu wala kuncho dum sei kanko Alla on kala ko mi bi adama fu kuncho wodum Allah wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir to o memrima o waforake ma be ko lati khairu ko nafsu yidi
فهو على كل شيء قدير ألا أندو كله نفو باو وهو القاهر فوق عبادي كان كون جالي دو جياء ماكو إند جياء دو ماكو فو دو ماري دوم ودو إيكي دوم ودو جاري دوم بيب آدم ين بي بيرون أندي ورسم دي نغنغا ويلتي دو مابي kala yimbe fu andi mi wadan ni mi wadan ni mi wadan ni amma wodi sembe gonga do iwa do mako ton ngawara ga huwamo ga hunamo ko yida to sembe man do sembe Allah shenido ngam Allah man kanyu wete jalido o nyawu nabi adama yida nyawgo man non o mayna dum non o talkinna dum non lamdo no borta dum non hande do wato shiido sunna dum non Allah o wete jalido do jiaemum wa huwa al-hakimul khabir kanko wete goni jo her kude mako al khabiru fanta andal jo kumpiti do kala hunde fu to dum ayaji Allah shenido de o sappini bibbe adama gam kulamo ndewamo surawol man ban biden gol makkinkewol ko gol bisata bibbe adama bo wato bisanago jawmirawo subhanahu wa ta'ala had kala yakeji fu be rewgo dum den Allah shen do wi annabi jo jama قل اي شيء اكبر شهاده ويبه دومي بورتا ماونوغو سيدامكو تو غوددو بي جامي دوم ابي تشيدو ونا دو حالا كذا هكا او يامي وودي يمبه ديدو تاتو ا واني مودي بواني مو ايدي بات او ويا وودي تشيدو اما جامول كام كو وي موي وني اكبر شهاده بوران دو ماونوغو سيدامكو سيدامكو واني كام كانغو بوري ماونوغو دوم سيدامكو موي o wi annabi jo mako jabo wi'a ulillahu bi'a sedam ko Allah buri maunugo sedam ko wala on gada magu mo sedani ma Allah sedani yam gada man wala to be mbiyan annabi jo na annabojo na Allah nilma kaza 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 achiro agumejo dum gimdi gadduda wala ko mbiyata annabi jo alayhis salam to o jami Allah wi jambe an kam annabojo na annabojo an na dum jambe sedam ko kam gumay burata maunugo ha sedano yamni kerol kempe sedamku ul biabe Allah jawmirawo buri mawnugo sedamku den Allah man o shahidun bayni wa bainakum kanko on cedo hakkunde am e hakkunde mon onon wa uhiya ilayya hadha alquran wa hayamado am de do qur'anire li undirakum bihi ngammi hulnira on be mare mi hulnira on ngendam garan dam bawo mayde ngendam dam himbe palay dum sam dam himbe mi jaki dum ngiendam dam bibbe adama ndarata wodi ko tammete e majam wala bu ko hulete e majam to ngiendam man dam mi wara mi waggidna on mi hulnira on be qur'anire man de do ger habaruji lahira onon yimbe makka waman balag e ben be de hewti dum pat ha men do ha lesde godde ila yawmil qiyama be qur'anire man hewti fu Allah cen do jippini do annabi jo qur'an man o waggidna be mare yimbe makka be de hewti dum hettana yimbe makka majum a innakum latashhaduna anna ma allahi alatan ukhra yamul wibe a innakum yelika onun latashhaduna on cheroto anna ma allahi alatan ukhra wodani alla rewete be wobbe bo onun bo kanjum cedi don lesdi ndi be asama jemma mako e nyaliuma nga chaka majum do wodi alla en wobbe bo rewete e ban alla onun kam kanjum cedi don na ulla ashad mi ay min kam misedata ko dum alla wodi kawto alla wodi ko rewete lutimo mbiabe annabi jo min kam misedata ko non ul wibe innama huwa ilahu wahidun wa innani bari'um mimma tushrikun innani mbiabe innama yataguma huwa ilahu wahid dum dewete do goto wa innani bari'um mimma tushrikun e min mitaji do baridimi her kala ko be kawtanta alla cenido fi pour dum mawnugo fewre kam na aajugo ni Allah wodi kawtidiraawo man o tagaado Allah cendo on Allah on tagimo den o latto o kawtidiraawo Allah cenido na yimbe keban goddum ko Allah tagayi be kawtirana Allah go na be kebata naam im dum addum tagaado bi adama dum leggal te dum hayre tagaadum Allah man dum hojete hawte rewebe Allah cenido annabi jo wi wala dewete do sey Allah on fere mum e o tajido barri bo her kala ben hawtanobe jawmirawo subhanahu wa ta'ala alladhina ataynahumul kitab ben be min dokkidum en deftere ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum be andi annabojo o ban be andiri bibbe ji mabbe
yahuda en jangi sifaji annabi jodi do sallallahu alaihi wasallam ha to be ngi'i mo be do keptamo burano goddo heptata dingel mudum gel dangi mawnini alladina khasiru anfusahum fahum la yu'minun ben rusbe ko e mudum asrube ko e mum fahum la yu'minun kambe be no dinta den mo nuddinaay kam fu asri hore mum hore ma ko den o tagama dum wadi asar hore man de fumare kala ko walati fu waman azlamu mimman iftara ala allahi kadiban wala buran do mawnugo zulmu tonyange wala buran do satugo tonyange mimman iftara ala allahi kadiban dini on kasido do alla fewre bi adama ni bi adama en nakanyum o fewani o fewanan hunde ni kanko gam fewan go man alla o fewani alla on o wi wodi ko wala o tabitnani alla ko alla riwani zati mum alla yi waman azlamu mimman iftara ala kadiban wala goto buri satugo zulmu tonyange dini on kasido fewre do alla chenido aw kadaba bi ayati wala bo o fewni ayaji alla chendo gaddude habaruji di alla wi kanko o fewni ayaji ba innahu la yuflihu adh-dhalimun alla tinata o hokkata tonyobe wadobe dede ko alla hadiman ni hasanago alla e fewnugo ayaji alla de alla wi o hokkata be tinay o tinatabe wa yawma nahshuruhum jami'an siftor ya muhammadu nyalande min mobata e mobgal mabbe be gadde dargal thumma naqulu hoti min bi alladhina ashraku bin hufribe ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun ah eto hawti dira e mon be a yenno don ta duniya on don no a yedum hawti dira be alla go toybe ka e mon kudi mon labbi mon ko dewotonno ha do duniya kawton be alla e toy hande toybe alla gongaaji o wadi dargal mum mopti on haado e toy ko dewan don gayen alla cenido thumma lam takun fitnatuhum hoti jawu mabbe baawu be jarriba mala tata ko ni illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen bennu wala ko wi'ete ben man tammi wargo to neebina be don ciudi do be banganna wala ko rewete kam fu natti lutti alla on dewete do haqiqa to alla jama be etey ko dewanno don dargal darake tuy alla en mon kanyum en bo tey dum be bawo jisde wala ko e biyata be biya wallahi jawmu amin minon kam min kawtanaino ma hado dunya do ni bi adama wallahi ma kunna mushrikeen min lattaki no hawtano be alla sam ko min jodi an tan min dewata jomirawo cen do wi unduru kayfa kadabu ala anfusihim.